Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka te Fulbe TV albarka Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram e bendarani leñol pulagu albarka modon Fulbe TV yo Allah nabru golle yeso eni ko suttini accini addi haala ala ko tongi geresi bondodirama ndaare Fulbe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni joni Fulbe TV Allah dai me tinigal ojunda Tommy don debba joyi gale Chanmin mi do taki ay goto dan kakim ko don gorko tanki inde sudu
kono bawan o arde woni Seydou Mbalo National Assembly member ñamina Durom Sow kano kamɓe kadi ɓe hewtiɗo ɓe salmini ɓe yeehi ɗum ɗon programme ko programme mabɓe ha joni e yaadude e président capital plago nder tumana ko ɗum Alaji Basi Mbalo e yaaha e Wulli West Allah waɗi koliba ala ɗo kono Oumar Diallo no ɗo nder Wulli West kanko waɗata représente koliba ɗum ɗon Oumar a wiyama bisimilla hara e yafoto kala ko wawno ɗon wonde e daari Wulli ha joni Kasum Sow kanko kadi ko dariɗo nder capital plago mo joɗani en ɗo yiya Sandu Tidiane Sall ɗo sen ari Basse jara heɓa trophy mabɓe sen iwiɗo e jasiji mabɓe ɓe wawa fuɗɗade tono men mabɓe on sa daari trophy mawɗon ko waɗete président fi region on foof sen iwi ka district are pren kade region ga kala wiɗo ɓe wawa yadude on trophy labbaɗo eɗen andi ko kange laaɓuɗo joɗiɗo ɗum ɗon e wiyama bisimilla haala e arago tongi piro si fantodirama si wona yen fuɗɗo présentation on ɗum ɗon o wiyama bisimilla mawɓen en wawa e fuɗɗade haray no fuɗɗorte ni tan kellane waɗanɓe sponsor ko ɗum woni capital plaque waɗane ɓe kele so weltigi on jarama yo Allah lonti yo Allah addu ko iwiɗo ɓuura hewde ko wonno ɗon inchallah haray présentation noon ko tumanna fuɗɗorte tumanna jasiji mabɓe ɗi honɗum woni kola on ko ɗum woni dag yellow ɗum ɗon ko Alhaji Sidi Dem wata wadde président ka caman tumanna
Ablay hande ko fandi ala ɗo Mansa Jang ɗo tabital fulago catal ngal URR o jemma cosaan e big fulo na ko fandi woni eyi antike no jiiɗen ni tan ɗo woni ko wellide no feewi ten noon tabira plagu ngal Gambia surtout fedde tabira plagu monɗo tuwa e URR ɓe makkima no feewi jiiɗo ko waɗaɗo ko hande ɗum ɗo ko history meeɗa ko waɗede tundu e nden noon ala ko mattere manteni ɓe jettini men ko golle ko mbaɗi ko Mansa naɓe kala o jarama organisation o weeli hiɗogo weeli nden noon ala ko matti tan en gaccini men noon min andinde noon ko Fulɓe TV wonɗon darude haray men e yetta kala yaltunoɓe ari walliti fi ɓantangol dépense ngal catal ɗo min yejjitani noon minen kadi dépense ɗo min ha min hewtino woni Samba Gueladio Mbaalo ha France Ablaye Mbaalo mi yejjitanima ka téléma caméra gila ñalorma hiɗa heng naka football naka hirde ɗo hara hiɗa weljana yetti noon kadi team arɗo pour wallitagol men on mi yejjitani Baba Diallo kadi e édito men oya kadi goɗɗo ɓe fof ɓe weltanama e o programme ɗo eyyi ko noon andike a haali fof enen fof beltanama kono wirini rek gila combo haari ɗo wona ko hunde ko satti wonde wemde fi nden no eɗe yeltano eɗen manta e Samba Gueladio Mbaalo mo gandanɗa wattu plago immi fof boli immo nden noon jarama o waɗi minen ha min gari ɗo min tawa o programme ɗo nden artiste o kala no yiiɗo golli golle moƴƴe because ko yimmata ko waɗi fayida nani jangguino no kadi nden noon onon fof jarama kala tawɗo minen daro télé Fulɓe ko gandan noon ko Mansa Jang ɗum ɗo e bonna hanni on jarama ko kamɓe ɗo minen ko Mbaalo ayi présentation ji waɗaɗi ɗo ɗin affaire sports andi ka ballo woni o ara yurmodiral waɗi andodiral waɗi ara yiɗen yetta ɓe waɗuɓe sponsor ɗi trophie ji ɗi coñci fo ara ɓe weltana eyyi andi ko noon tigui par ce que tabira plagu noon kamɓe kadi ɓeɗi fonki fufkoyngel no feewi o jii fufkoyngel hande mbaɗa ɗo hande o nden noon ñalawma ko ɗum wonno fufkoyngel jemmaɗo kala o jii ko présentation ko waɗa ɗo gandanɗa trophie ji ɗi kala goho fof walla tundu fof tundu mbaɗa pila fufkoyngel mbaɗa football fufkoyngel kala mbinɗo en okke trophie e wutteji nden noon so yeeyi ɗum ɗo ha huuɓi kadi tundu ndu fof hawrita e pilaji ɗi kala gañiɗo ɗon kala okke trophie mawɗo e jiiɗi ɗo nden noon tawiɗa plagu ɓe barkinima ɓe jarama anke Mbaalo ko weeli yonata mi andi e teɗen ɗum ɗo tan saabu bi fulo hande o dimmi koyɗe mawɗo e suka e rewɓe worɓe fof dimmike ɗo hande ara e tawi ɗum waɗe yetta fof eyyi nden noon kono andike par ce que ko e mbiye kala ko hande ko waɗi ko wowta nden noon ko wiɗoɓe kala toon ɗo ni oɗon daroɓe Fulɓe TV on jarama ko hambiɗo minen ko ha wonɗo inchallah nden on jarama Fulɓe TV albarka Fulɓe TV albarka te Fulɓe TV albarka Africa albarka moɗon Fulɓe TV on jettama on jurama heɓe darani leñol pulagu albarka moɗon Fulɓe TV yo Allah nabru golle yeso ɓeni ko suttini accini addi haala ala ko tongi guere si bontodirama ndaare Fulɓe TV Fulɓe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum hara himo toon waɗe subscribe joni joni Fulɓe TV